weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyyena wuuro mawlo seyyena gabawi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to dol ceerno amad nene to kayidi ha to galle ceerno amad tijani alpha mamad sileyba to moderne ha to galle sama sa killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie guure kewɗe kay tawteɗe nder région de Brakna hullirama tigui e oɗo saaha joni guesa mumen maaro ko puɗɗiɗe yoolade to leydi Sénégal avocat ji Farba Ngom kolliti tigui wonde gullitima to cour suprême hollirde kay wonde ko chambre d'accusation sali kay ɗaccidde Farba Ngom hay sinno koye mbaɗi liberté provisoire to leydi Mali Abdoulaye Maïga ko hoore jaagoɗe leydi ndi omo tawi jillu makko gollal e nder région de Tombouctou kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri man jaa ha to Madagascar jiyan ha to leydi Yemen to leydi Israël to Afghanistan ha to Pérou bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah luɓirimo gandal omo safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe dewle kala e wonduɓe worɓe seydani ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen jippiɓe e leese fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tijani Diallo prostate ma to wawno hebde kala so tawi on jokkodiri joni docteur eɓe ma namdema wala safara mo ƴettuɗa ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe estomac wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓutoji ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ɓe arsigaji min kippi ɓeddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Amadou Tijani Diallo hewɓe noddi kolliri gueɗe jokkodiri e makko dendagal rafiji joguino ko fate rafiji gorago ko walla ko wondunoɓe paralysie wondunoɓe estomac prostate e oɗo saaha certi hen ha laaɓi ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune sa yiiɗi jokkodirde ceerno Amadou Tijani Diallo holto tawte koto leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo ne jogui base mum no tawi to Dakar ne tawi ɗo min yokandi wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Ross ha to Dagana Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ko ɓiyi ko tawete ɗon numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal leydi mbawɗa wonde dendagal continent so tawi on jokkodiri leɗɗe ma gara ha yetto e juuɗe ma ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu ceerno Amadou Tijani Diallo ko malaɗo wune ceerno Amadou ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko janditowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma
gorelte a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito heena cellal ɓanndu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓanndu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoje gorelte walla ni site gorelte janggana hoore maɗa ko jangta e gorelte jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alkamisa 16 lewru yarkoma hitande ujunnaji 2025 kabruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardide kabaruji men ko to leydi Mauritanie puddorɗen to leydi Mauritanie ambassade leydi Espagne tawateɗo e nder Nouakchott ɓe mawni fête mabɓe tawi ko fête nationale leydi mabɓe noon ko dara mande wadde mawninde manditare leydi ndi ɓe juɓɓi ɗum cérémonie o noon yuɓɓina ko dara Nouakchott to ambassade mabɓe to ko ñande talata no walla mbiyen ko ñande kala noon ñande 10 lewru octobre ko nden tigui woni manditare leydi ndi kono ɗum mawnina ɗo e nder Nouakchott ko ñande 14 lewru octobre gonɗen ɗum tawi ko son excellence Pablo Barbara Gomes kañum woni ambassadeur joɗini ɗo leydi Espagne nder leydi Mauritanie ko kañuma yuɓɓini cérémonie o yimɓe gouvernement Mauritanie hewɓe kay ardiɓe pelle e joom ngaluji kay bismama notitima hano hannirta ni e ko noon kadi ɓen witeɓe les corps diplomatique taw ko golde faktaɓe e nder taw ko gollotoɓe e nder Nouakchott mbawi tigui tawtorede cérémonie o so tawi koto banggue gouvernement leydi Mauritanie ari toon e dow inde laamu ngu ko jaagogal kalfinalgal ko fate ñawoje woni ministre de la justice wondude jaagogal kalfinalgal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodira leyɗele par intérim e wondude e biteɗo Harouna Traoré on ko conseiller à la présidence wondude hindu wondude hinnu aynina on ko conseillère à la primature ko ɓeɗo mbawi arde kay toon e dow inde hoore dow inde laamu gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koninkoɓe faggudu ɓe roso woni douane ɓe roso ɓe koliri tigui e hello mabɓe Facebook wonde ɓe teɓima quantité mawɗo no fewi ta ko drogue ɓe nangui ɗum noon koye poste mo roso ɓe kolliri noon duwa ɓe drogue o noon fano tigui koye nder Nouakchott duwan o noon holliri tigui wonde yaltini duwado yaltini vidéo on vidéo noon ɓe kollira marchandise drogue o no moftira kay nder sachet ji plastique e kesuji plastique tawi fano koye nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen guure kewɗe kay tawateɗe nder région de Bragna koko puɗɗi yolade kay ha tengti noon e ɗeɗo guure ɗe jogorɗen limtude wuuro witego Sinthiou Diama wondude wuuro witego Mboyo e wuro witego Heralina ɗeɗo guure kala kollirima e oɗo kollirama e oɗo saaha joni ko joliɗe tigui hano hannirtani fodde 150 foyre woni famille ko guese mumen kay koko naati guese mabɓe maaro kay janode kay ha ɓendi ha ala ko heddi kay so wona kay ne soñe ɓe kolliri guese ɗe foof jolima hay abbere wotere ala koɓe jaltini hen ɓe kolliri noon kene wona 53 hectares
tawi ko gese maaro demanode ko ɗum fof woni ko tilfi hen ɓe kollino gilay tampere mabɓe gilay tampere mabɓe galuji mabɓe kay wonde galuji mabɓe kay fof e oɗo saaha joni ene wayno tilfima hen koye guese he kadi yakare mabɓe fof ko hen ɓe pawino guila kay ko fate safruji mabɓe ɓesguji mabɓe ko fati tigui e jangde sukaɓe mabɓe fof e guura mabɓe fof ɓe perdi ha laaɓi ɓe perdi hen ha laaɓi tigui kono noon ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi noon ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kay e oɗo saaha joni yakare mabɓe kay ko beele laamu ngu ne wawa fabadeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe rima laamu ngu noon ha tengti e horeji leydi ɗi Mohamed Cheikh El Ghazouani nde fabatoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade wonande kay ɗiɗon famille aji jayaɗi hen ko addi kala kamɓe ɗe ɓe namdi laamu ngu kay nde laamu ngu waɗata ko wiyete intervention sanitaire ko ɓuuri fabadeɓe kay ko ɓuuri yawde ko ɗum noon haɓade ko fate rafiji guilay paludisme ha e choléra saabu kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni rafiji kewɗi ne keeɓe e ndiyam ɓe kadi boyle mabɓe kewɗi oɗo saaha joni koko fuɗɗi naddude ndiyam nde laamu ngu kadi toɓɓere wonde kadi laamu ngu waɗantaɓe ko wiyete plan de relance agricole woni tigui ɓe mbawa wallede haɓe mbawa wattude campagne maaro goɗɗo kay ko adi ko ndungu ene ara ko addi kay ko campagne goɗɗo ko adi ko campagne goɗɗo ne saison goɗɗo ne arata kay beele ɓe mbawa wadde campagne goɗɗo ɓe lorto maaro ngo ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe erima laamu ngu noon nde fabotoɓe kay nde ɓe kolliri kadi so tawi laamu ngu faaba kay lappolol dande maayo woni la vallée du fleuve tawi kadi ko guure gandiɗon walla ko falde andirɗore kañum woni grenier woni tigui paabi e nder leydi Mauritanie so faabaka kay e nduɗo yoolare ko heege manggue kay jogori dokkade toon ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Mohamed Salem Oula Merzouk kañum woni jaagogal kalfinangal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele o mima Nouakchott alarba hanki subaka o yaɓani ko toon to leydi Italie nawimo toon noon ko tawtoriyede kolol battowol sappo e goɓiwol woni 11e édition de forum dialogue méditerranéen ɓe mbiya ɗum tigui med dialogue 2025 sommet o noon joɗoto woni batu ngu joɗoto koto wuuro witego Naples ɗum noon ko ñande sappo e joyyi e ñande sappo e joyyi ha ñande sappo e jeeɗiɗi lewru octobre ndu gonɗen ndu ko nden tigui woni nde sommet o joɗoto ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗen to leydi Mauritanie délégation militaire tawi ko Maroc naaɓe ñande tawe jillu mumen e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ɗum noon ko wonno ko guila ñande sappo e nayyi e ñande sappo e joyyi won ñalawma hikkenke ñalawma hanki o ɓe jillima noon to direction de communication et des systèmes de l'information de l'état major général des armées koye mbadi noon activité ji tawi ko commission militaire mixte hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc koye ndin mbadi ɓe gaari yuɓɓini kay ɓe noon jaɓɓi délégation noon ko chef d' état major général des armées mo gendi Mauritanie hono général Mohamed Vala Ould Raïs so tawi ko délégation Maroc noon ardi ɗum ko général de division biteɗo Sidi Boubacar Mahouchi ha joni kabaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal alhaji Farba Ngom alhaji Farba Ngom kay alhaji Farba Ngom ene wayno kay haali makko yettinama to cour suprême avocat ji makko noon kolliri tigui wonde jettinoyi wonde kay jettinoyiɓe yitino kay wullitade alhaali ha to cour suprême saabu kay ɓe kolliri ko ɗum woni kay ko ɗum tigui woni e oɗo saaha joni koɓe gullitino e kala saaha ko fate goppirgol Farba Ngom hay sinno ko kay ko wiyete mbadi liberté provisoire ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ko yidde wadde kay ko wiyete contre haɓade kay wi ko wadde contre arrêté e la chambre d'accusation kay goltiniɗo e Farba Ngom sali ɗaccide Farba Ngom kay gonɗo e nder kaso malgré expertise uji mbaɗani laabi kewɗi tawi kadi ko laamu ngu yaɓirto yo waɗe ɓen noon foof kolliri wonde Farba Ngom wona karɗo cellal kadi cellal makko hattananimo heddade e nder kaso kono haɗani ha joni ɓen tawi ko chambre d'accusation nana goltini e makko avocat ji Farba Ngom kolliri kay ma darono dole mumen ponno jetto kala to foti yettade nata kala to foti naade ha Farba Ngom kay wawa woppitede yalta e kaso
comité non ha joni ko faade alhaali falɓe ngom hono comité biteɗo comité de résistance populaire ɓe erima dendagal yimɓe mabɓe yaadu mabɓe kala e dendagal yiɗɓe farɓe ngom e yaadi mum e dendagal yiɗɓe gonga yiɗɓe justice nder leydi e kala e seppo mabɓe mo walantengo Allah ngoɓe ɗamni yuɓɓinde ñande aset sappo e jeetati lewru octobre gonɗen ɗum e nder Dakar tawi ko namdade kayinde farɓe ngom woppitte ɗe potite noon koye nder nokku to wiyete Liberté 6 ɓe jaɓana pont to ɓe mbiyata pont Sénégal Japon ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen rafi biteɗo vallée de fièvre de la vallée des Rift on rafi noon o yettima toon to Linguére halfinaɓe on fannu noon ɓe kolori wonde kay yimɓe tato 3 cas confirmé yitanoma toon to Linguére neɗɗo ɓen tato noon rafanoɓe hen goto wasi fittani mum ɗiɗo heddiɓe noon mbawi hebtude cellal mumen hano hannirta ni hono no holliri kay Ramatoulaye Diop kañum woni médecin chef de district sanitaire mo Linguére kañum ɓayini kabaru o holliri noon e nder 3 cas tinnoɓe ɗo hen ɗiɗo celli paati galleji men en goto noon hawri e ladial ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen ha to Thiès ñande jamma alete ene wiyata altine ɓennuɗo ɗo ko wuyɓe ko sagataɓe wuyɓe kay ɓe hinde cambriolure kañumen mbaɗi jillu mumen to nokku biteɗo Allou Kayi to nokku wiyete Allou Kayi nder région mo Thiès ko fodde sagataɓe nogas noon ɓe gari tigui koɓe mbaɗi buumi jeese mabɓe mbaɗi hen laafaji ɓaleji woni ko wiyete kagule eɓe joguiti pétalaji e jasiji labɓe haaɓe teddi ɓe jani toon noon ko usine aji ɗiɗi hen usine goto wiyete ko usine Simaf ko usine pewnowo ciment usine goɗɗo wiyete ko usine CBMI o noon ko usine tawi kadi ko pewnowo prestation de construction nde ɓe jetti ɗina usine aji ɗiɗi noon nde ɓe mbawi yettade dow yimɓeɓe kay ɓe idi tigui ko yande ɓe idi yande koye on usine mo Simaf nden ɓe jettima to noon ɓe nangui vigilance woni joguiɓe nden ka renoɓe galle usine o ɓe mbawi nangude ɗumen kay ɓe tonggui ɗumen ha ɓiiti ɓe nangi chef des postes o ɓe mbarmin ɗum ɓe kulɓi ɗum nayiɓe yo holluɓe kay e nder nokkuji usine o kala ɓe membi haaɓe tampi gam yilade kalis hay mbuɗo ala ko ɓe jiiti toon ɓe mbarmini noon ɓe gañi hen on chef des postes caggal ɗum noon ɓe jaɓani kadi koto on usine biteɗo CBMI on noon ko usine chinois ji ko hen kadi gollotoɓe hewɓe ko nder on usine jogui logement ji mumen nden ɓe jettima to noon toon kadi ɓe teeɓi ko gardieji ɗi ɓe mbawi tongude ɗumen ha ɓiiti ɓe daati tigui e nder nokkuji kewɗi ɓe mbawi yittude toon coffre fort goto ɓe tawi ɗum coffre fort o waɗi fodde 50 millions ɓe tawi ɗum koye nder chambre chef de chantier o ɓe mbawi yadude e on coffre ɓe nangui hewɓe noon ɓe tonggui ɗumen toon ɓe mbarmini toon kadi hewɓe gouverneur walla maire gendarmerie mo Pouta ari toon kay e mbadi tigui ari toon kay e mbadi constat mum ɓe udditi hen kadi losgoji mabɓe beele ɓe jiita kay ɓe ɗon wuyɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen société nationale biteɗo HLM woni SNM Haslis ɓe puɗɗima tigui guila talata sappo e nayyi lewru octobre 2025 golle mabɓe tawi ko magol logement ji woni ko wiyete logement sociaux woni made galle gam fabade kay yoga e gollotoɓe e miskineɓe ɓe indiri noon on kay projet nden eɓɓore ɓe indi ɗum ko HLM 1 Bambilor programme o noon ko made toon kay fodde temedde nayyi logement tawi ko logement sociaux ji e nder bowal ngal wertago mum ene qime ha capanɗe 3 hectares ɗina logement ji noon koko fati kay e famille aji tawi kadi koɓe famille aji kay golɓe taw gollotoɓe ɓena gollotoɓe jomumen salaire aji mumen ko moins de 400 000 timmani 400 000 francs CFA hono holiri kay directeur HLM directeur SN HLM o hono Basirou Kebe o holliri noon walla livraison kay gasata livraison kay ko fati alhaali galleji ɗi tijja tigui koye décembre 2026 somo lenel tambi golle ɗe noon foof ko golle ɗe noon finance golle ɗe kala ko fonds propre tawi ko HLM wondude tigui ene ɗoftawe walla e ballal o boña tawi ko banque islamique du Sénégal ene wallitaɓe e ɗeɗon golle fate magol temedde nayyi logement tawi hen lin temedde nayyi logement ko hen ko tawateɗi tigui ko koɗɗanɗe tawateɗi e wertago 150 mètres carré ɗi hen tawe 200 mètres carré dire golle ɗe noon ko sappo e nayyi lewru hono monsieur Kebe noon holliri kay so tawi oɗo
oɗo programme gasita mo biyata HLM de Bambilor maɓe tigi maɓe ummona HLM de non ko to Rufisque to ne ko temedde jeeɗiɗi parcelle tawi ko 350 logement plus auto construction ma golle toon ko fate HLM anona HLM anon tawi kadi ko temedde nayyi logement rokkirte kala lewru kay jomum ittante tigi so fo ittante ko 70 000 ha 90 000 francs CFA kala lewru so jomum kay yoɓi ha laaɓi galle o arta e juuɗe muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɓe tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e jaggue université o tawi kadi ko jangguinannoɗo toon betnoɗo professeur Moustapha Tamba noon o jangguinanno koye fannu sociologie ko alarba hanki 1 octobre o hoti e joomi ko oɗo saaha kala noon o wonno koye sippirde e rafi jooɓiɗo fittande makko ko wittiyanke noon ko wittiyanke micciyanke gandaɗo no fewi dowluɗo korsinaɗo no fewi e nder université mo Cheikh Anta Diop o wonno ina wiya tigui koye ene mo wiya kadi ko social koye ɓen wiyeteɓe les social o kay ɓuurɓe dowlude no fewi e nder leydi Sénégal o windi noon article uji kewɗi taw ko article uji scientifique ko ñalawma hande o noon o juulate woni levé de corps makko ko alkamisa hande sanga 14h30 to juma mawka cité Soka Begga o wirete noon koto bamule julɓe to Yoff ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali le général de division Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagorɗe laamu sabbonduɗo leydi Mali mo tawi tigui jillu makko to cité 333 cent walla mbiyen toon to Tombouctou ko jillu noon gollal ko fate yidde kay ɓamtude falde Tombouctou o tawi noon autorité ji administrative et sécuritaire wondude e ɓesgu Tombouctou naaɓe hewɓe no fewi ene jalti kay ene gaari jaɓɓademo ma watto noon coup d'envoi kay ko fate puɗɗugol chantier ji kewɗi no fewi tawi ko chantier ji ɓamtoji diwan o yahani toon goto noon omo yaadi toon noon ene ɗoftimo e jillu he hono jaagogal kalfinagal ko fate cellal AD wondude e jaagogal kalfinagal ko fate ndema ene jeeya e projet ji noon ɗo jamini kay ɗo ɗamini tigui hokku toon coup d'envoi ne tawe hen pewnide golla e garɗitingol hôpital mo Tombouctou ene tawe en kadi pewnugol fawgol tufere arwanine tawi ko nokku noon ko siège ɓen tawi ko ardiɓe dinaji woni le chef coutumeji ene tawi en kadi projet ummanade kay ko wiyete plan tawi ko plan risicole mo Tombouctou ɓe jogui nokku tawi ko nokku poɗɗo remede maaro kay ma waw hokkude coup d'envoi ko fati puɗɗugol kay aménagement oɗon nokku ha Tombouctou wawa remde maaro hano hannirtini ma o joddo toon kadi e ɓen batu ma o joddo toon e batu ɓen wiyeteɓe les forces vives wondude ardiɓe ko fate administrative uji e sécuritaire kala ma sécuritaire ma waw joddade mumen toon hano hannirtini dendagal ɓesguji tawate ɗon kadi o wawa heɗade caɗele mumen e yidde men e doléance uji mum kala ha joni ko leydi Mali keɗen commissariat de chemin de fer mo xaayi e gardugol commissaire principal Mohamed B Komare ɓe teeɓima fedde tawi ko fedde sagataɓe nayo ɗum ko ñande 10 lewru octobre gonɗen ɗum ɓen noon tawa kene jeeya tew taw ko tewngu moƴƴani ɓen sagataɓe noon tawi ɓe wonde buuse goto ɓe tawno ko naggue wote ne jiibi ɓe nangui gori kutti naggue gue kay ɓe itti tewngu gam yidde yeyde ɗum e nder leydi he ko ɗon ɓe teeɓa noon e oɗo saaha joni noon eɓena coka e mbadi mandade dépôt eɓe paadi tigui e ñawore mabɓe habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juurama en calmitima Ghali Abou en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri yoɓɓutentude e dongal Afrique e ñalawma hande puɗɗo Côte d'Ivoire to nde seppuji ɗum noon nan toon e oɗo saaha mo goɗɗen gamme wiide woɗo yadani e taw kadi ko ƴamgol Alassane Dramane woto e lawol hono e ɓool men noon e ɓool Alassane Oumar Mbodj e ɓool men noon e ndeɗɗin seppuji neɗɗo goto wasi hen pitta ɗumen temedde jeeɗiɗo goɓɓe
mbawi hono barmude e mbarɓe hen ene wawi hono duɗe mabɓe noon e oɗo saaha mbawi hono uddede ɗum noon nde tawno wonde wuuroji mabɓe wala ko nogas e joyyi nduɗo lewru ndu gonɗen toon to Benin ene waɗa dey Benin kañumen toon tawata ko candidat ji wawde kadi yidde jeeyede e ƴamde o ardade hono leydi hono Benin ñande alarba ñande talatade 14 lewru tawata ko yorkoma ujunaji ɗo nogas joyyi sanga hono min wi ɗum nodde kala bawnoɗo kadi e jogginade tawata ko dossier mum timmude wawi hono tawkata ko wawi kadi addu toon gam wawde kadi jeeyede e ɓen jeemoɓe ɗum noon jaɓata ɗum ko commission mabɓe électoral national taw ko autonome sénat ene wayno kono mbiyiniri tawata ko wawi koye e nder mbaadi loi électoral mabɓe e ɗum noon ko candidat yiɗi kala mo kadi toɗɗaka taw wona lande mum toɗɗi ɗum ɓenni mbiyata wonde ko mbawata kadi o jaɓede e ɓen ƴammoɓe kay ardade kono leydi ndiyete Soudan ene wayno Khartoum capital Soudan kañum de koko wawi kadi kono taw kadi ko visede gam jangol toon dronaji wonno ko ñande alarbare 15 lewru yorkoma ujunaji ɗe nogas joyyi janggu noon toon ɗum noon wawi kadi wadde toon hakkude force parlementaire mo général Hameti ɗum noon kanko haɓa toon e armée taw ko régulière ɗum noon e wonande kadi taw kadi ko habaruji mbaɗa toon ko pottiɗen e taw kadi ko militaire en ene wayde oɗo saaha armée o noon wi wonde ko wawi ko ɓuuri hewde e dronuji berlnotori ɓe mbawi wadde ɗum bonnude e wonde hen ma won taw kadi ko sappo e majji kam ɓe mbawi kadi taw kadi ko tellide ɗumen toon ene wayno tawi ko toon to Kenya ene wayno to Kenya taw ko Raila taw kadi ko Odinga kanko de ko ɗum laamu ngu ɗum noon o wonno kanko noon e oɗo saaha noon o wonno ko leydi hono Inde wurtima toon e joomi ko taw o yaari ko duuɓi 50 ɗum noon horejo mabɓe rewi wonde maɓe cuno fodde balɗe jeeɗiɗi Madagascar ɗum de ene wonde caggal kadi e horejo leydi ndi kañum dey wadno haalande mum ɗum noon wi kay anda ko ɗo wona ɗum noon ene wayno ɓen koni yankoɓe ƴeftotoɓe kadi e ɓen seppannaɓe e oɗo saaha noon oɗo colonel biyeteɗo rendre a nirina ɗum noon ko jooɗoto kadi e jappere nde gam ardade hono leydi ndi wonata kay ɗum noon koye ñalawma taw kadi ko janggo o ɗum noon ene wayno de ko ndig tigiri o wawata wawde kon jooɗade gam ƴowde golle ɗe ko wino ɗaɓɓi noon ɓen sarɗiyankoɓe nde mbawa kadi toppitade golle mumen gam kay wawde kay ɗum noon de rewidade golle ɗe ha mbawa kadi o yaade taw leydi ndi kadi wawata kadi wonde e o kawo taw kadi ene jokki kadi e gollade e majjum ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum no tummuɗen habaruji men e dongde Afrique e ñalawma hande o taw wona koye dade musidɗo moon asumar ɓoji gokkoma sala dogo gam weltade Alniamou TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Mouhtar Sy to kay hayɗi ko an takkusana juula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ha to galle ceerno ceerno Boubacar Gaye to Nouakchott ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓɓeri koto leydi Yemen puɗoɗen to leydi Yemen ɓen witeɓe rebelle Houthis tawateɓe toon ɓe kolliri tigui wonde chef mabɓe militaire warama e bombardement mo leydi Israël waɗi e mabɓe ko alkamisa hande noon ɓe mbaƴini kabaru o kanko baraɗo noon kanko chef mabɓe militaire baraɗo o wiyeteno ko général Mohammed El Qamari koto leydi Israël paaɗen armée leydi Israël tottiti ɓe tottiti Hamas 30 goski tawi ko prisonnier maynoɓe e juuɗe mabɓe oɗo saaha koye noon koye gosdiral goskiji ɓe goni e ɗum jeeya kay e toɓɓe tawi ko teɓɓe kawrade e nder plan de paix gonɗo caabiɗo kay ha waɗi cessez-le-feu oɗo saaha ha joni ko toon to Israël kettoɗen to Israël noon ministre mabɓe de la défense o waɗi menacé Hamas o hulɓini menacé Hamas kay yo andu so tawi hormaki kuule e ɗoɓe toɓɓe ɗe ɓe kalduno e kaldigal ngal yoɓe gandu wonde Israël to suudi woɗɗani koko ɓamtata guerre muɗum walla bombardement mum waɗatno e nder leydi he koko dartinta oɗon cessez-le-feu saabu kay ɓe kolleri Hamas kay nana goltini ha joni e goskiji tawa ko fonnoɓe tottiɗeɓe kono kolleri wonde koko cali Hamas noon holleri kay dendagal goskiji joguino foof tottitiɓe ha laaɓi oɗo saaha joni hay goski gooti alamo mofti tawi ko ɓen ceenoɓe e otage Israël naɓe ha joni habaruji men
demgal pulara koto leydi Afghanistan paaden to banggue rewɓaɗo hirnangue Afghanistan ko gorko goto ñawanoɗo ñawore wargo ko kañum wara e nder stade tawi kadi ko stade biɗo tak yimɓe arnoɓe kay tawi ko arɓe tawtorede ko fate final wargo makko stade o ko hawi tep yimɓe woni tigui en public ko hen fittade makko itta kanko noon ko alkamisa hande 16 lewru septembre o wara tuggi noon ko ɓeɗo witeɓe taliba en garti jappere laamu faade oɗo saaha joni kanko watti neɗɗo 11 ɓiwo tawi ko fittade mum itta tawi ko ñawore wargo kadi warte ko yeeso yimɓe kala kanko baraɗo hande o noon o tuuma tigui ko wadde ko wiyete double meurtre woni warde yimɓe ɗiɗo ko ɗum woni ko tuuma koto leydi Pérou paaden seppoji musɗi jubbinanoma toon to lima kañum woni lamrogo leydi Pérou ko alarba hanki o waɗi noon 15 neɗɗo 9 neɗɗo barmuɓe hen ene tawi hen barmanɓe musde no fewi ko ɓuuri hewde e ɓen barmuɓe ko police ji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerta ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue neta ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on